dara den film ando film laɓɗo Moussa yawti yeeso yoɗi ballo yoɗi ar seeɗa arde Moussa ar to nde tata ene dettune yaade ya jottoɗa c'est affaire am de anan hoɗe ɗon jiiɗi e dental he jutare ibode kama yawtu ari ana yunda susa yero anda yaddoro mo pamo moya ana godas mbaɗɗa Alimatu téléphone ma ngaron modi jogi welo ibo yaran ne ko yilla jom camera ma jini barkala dum feewi mane dedet Allah no seedi ɗum jalni han ha ursi andi pilma ko yiɗɗa Alimatu nanno vidéo ma téléphone ma o filma o laɓani